jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe deniral jamma bela yo Allah yuro musidɗo men Jalli Siyako ɗum kanko dendagal maaɓe julɓe en garti ha hande jokkude ɗo yewtere siire nde gonnoɗen e dow mum e deftere wiitende gurdam nulaɗo Allah Mouhammad ɓe game kisal goni mum tawi windi ɗum ko musidɗo men ceerno Harouna Sy jokkiren ɗo ko ngal ɗo damal jatir riɗa nder hitande 626 hitande temedde jeegom e nogas e jeegom caggal jibinede annabi Isa hitande nayɓere caggal fergo dental añɓi hebli yande nulaɗo Allah o bette ɗum firta diine ɗe ko arabeɓe muhariɓe en e salba en gonnoɓe en nden sabtoɓe kabruji ɓe kabri mojere nde Mouhammad mo jame kisal goni mum e ndir faluyade ɓe ɗo nokku mabɓe nden garangal julɓe ngal laatima añɓe ɓe koli ɓe mbi ko ɓe julɓe cuusi beeti te kewi pellital julɓe ɓene ina koldiɓe kewal mabɓe konuji ɗiɗi ɗi daari ina darotira ɓe to ina koldi ɓeɗo cuusal mumen ɓeɗo ina koldi ɓe to kewal eɓe koldi julɓe ɓe kadi polguji mumen ɗi folata añɓe ɗi ɓe goni ɗon ñalngu timmongu hay goto guirbahi tabdiɗo mum ɗon tan waɗi hunde añɓe ɓe fusɓe jalti bowal haare ngal koosi mbi ɓeye mumen pellitani añɓe ɓe ngali manam gusti nden tan julɓe paami ɓe gona susɓe ɗumen pecci hen feccere ina reena haade añɓe bettude nde ina juula walla ina fofto nden ɗum juuri ala ko gasi julɓe ɓe cari leɗɗe ina pofto ɗon tan kefeero e dental muhariɓen ɓe wondi addoyde hoore nulaɗo Allah omo sorsorna omo rubrubna omo moytiyaha omo ŋarɗina e kaaƴe omo molto e jullaji o yettiɗo nulaɗo foftiɗo o tawi nulaɗo ina deeci o moyti o liggiri silamu mum o wi ey Mouhammad mbiɗa ƴeewa so silama maɗa ka ina weeli ɗon tan o ƴeerika o tiimi nulaɗo Allah o wi Mouhammad a hulanimi Mouhammad jaabimo wi ko addantami huldem on wimo a hulani jogitari gonde jungam ndi nulaɗo Allah mo jame kisal goni muno wimo ala saabu ɗum ko Allah renatami e maɗa e nder ɗum ɗo foof Mouhammad way kono jewtidowo e musidɗo mum ma mbiya anda ko on jogui ko o dillani boom ko ɗum kisa heeɓi kefere o muga gonga jangol signe heppi ɗum ha silama iwe juuɗe mum Mouhammad mo jame kisal goni mum hoccika ƴeerika e dow hoore gañumum o wimo joni noon holko dandanma e juuɗam ɗe mo haarijo naajo o jaabimo wi ko moƴƴere maɗa tan ɗon tan Mouhammad mo jame kisal goni mum woppimo o yeehi tawi wawnanimo hay settinde Allah ko goto Mouhammad ko nulaɗo Allah nden kefeero yettima to landa mumen habri ɓen wi mi yi ɓurɗo moƴƴude yimɓe caggal ɗum tan o arti e nulaɗo Allah o tuubi koye nde wolde nde fellodiraka juulukol fuɗɗi tawi ɓe ko najejnaɓe hoɗɓe to funnague arabere nde to
hinde Mustalik en nde hindene dillino yidde yande julɓe ɓe nden ɓe tinama nulaɗo o mo jamme kisal ngoni mum faloyiɓe to leydi mabɓe ɓe kaɓi ha barmuɗo daasi mayɗo julɓe piiɓe haɓe nangi e ɓoggi julɓe dañi janle baɗɗe fayida e jawdi kewdi dammiri e jeyaɓe e ɓen jeyaɓe suko debbo moƴƴo mbadi ina jeyno hen tawi ko ɓi mawɗo Mustalik en o feccinoma ko biteɗo Sabit ɓi Gasi kanko Juwayriya o wi kalifa makko o ɗaccumi addunoyma ko mbiɗa sotoro Sabit jaɓanimo o tindi to kohowo men Mouhammad mo jamme kisal ngoni mum o wi on ko min Juwayriya ɓi Haris mawɗo Mustalik en aɗa andi donkalam minne mbiɗa andi kaare siragal ma ñaguimi ko ballal ko mbiɗa yoɓa ngam rimɗude Mouhammad mo jamme kisal ngoni mum o wimo so tawi ina welma mbiɗa yoɓa mi resma debbo o miññani wi mi jaɓi nulaɗo o yoɓi huma Aissata duti ha tampi nde tawno suko debbo ina moƴƴi mbade ha kono ɓoyani tan haari sari ina addi cottari ɓiyu Mouhammad tottirimo ɓiyu ñaktimo kadi o rokkiti ɗum huma kadi nde dewgal ngal nana julɓe tottiri Mustalik en jawɗele mumen saabu nulaɗo jiidude ɓen Mustalik en hankkadi jawdi jeyaɓe foof nawta e on tuma hade mabɓe artude sukaɓe ɗiɗo kaɓi tawi ko Makka najo e Madina najo koninkoɓe tawi eɓe jarna daabeje ɗe ɓe garsodiri goto hen foof wulliti koreji mum ɓe ceernda ɓe masla kono annasaren ɓe e Makka naɓe foof ɓalli koko nguli Abdoullahi ɓi abi silul julɗo naafiki ina tawano haare nde o wi Madina naɓe on jii bonnedagu ɓe Makka naɓe eɓe jiloro en haare e nder leydi men eɓe ɓurtina moƴƴere nde moƴƴanɗenɓe ɓe joni ɓe keewi eɓe daɓɓiri en haare ko ɗum woni jobdi moƴƴere nde on jaññiniɗoɓe galleji mon dokkuɗon ɓe kiraɗe mon e bottaji mon e jawɗele mon mawɓe men ɓe kaalino gonga ñammin rawandu ma ngadma tawde ɓe mbi koɓe ɓurtima en sembe koni ɓe jogorani yaltinde en wuuro Madina ngo so en kooti Zeydi ɓi Argam haltinani Mouhammad haala nafiki ka tawi Oumar ɓi Haddab ina jooɗi Oumar wi nulaɗo yamiram mi warmo Mouhammad mo jamme kisal ngoni mum o lawri Oumar o wimo holi ko dokkirta kam nde feere an Oumar holi musiba ɗum jogori addude e dille wiyede Mouhammad nana hirsi yimɓe mum Mouhammad wi ala an abad yeynu hodde yonti nangue ina dari e hoore ɓiɓɓe mum ina bango e karaje yimɓe e kulle ne cornino ɓe pecci nangue ɓe kiiri yaade ɓe mbaali yaade no janggo ni ɓe dartaki subaka e kikiɗe foof tawi ɓe kortima koni koɓe ɓe lohi o dartini ngeloba makko ɓe lappito ɓe ufñiga ɓeyɗa ɗani ɗon hakke tampere ɓe natti woƴede yoftodirde ɗoygol tampere ngol
yaltini e ɓerɗe maɓɓe kala fitinaji. Abdoullaye ɓi Silol ina jogino ɓiyum e konu he on ko Abdoullaye woni inde mum. Suko o ari e nulaɗo mo jamme kisal ngoni mum, o wi mi nani aɗa yiɗi warde babam, e on tuma yamiram min mi taƴa dande makko. Ngati hay goto mi yiɗa wara babam, ngati hay goto yiɗirani bamum hono no jiɗirmi babam ni. So goɗɗo warimo mi wawata muñde e yiide ɗum ina wuuri, te so mi wari on mbarmi ko julɗo. Tawi joftanimi ko naafigi mi naata jeygol. Mouhammad mo jamme kisal ngoni muno wimo hoto jab ko namɗa ko beñal mum boom, pamma ko musidɗo amen, ko sehil amen. Ɗon ɗo omo wondi am omo woni e nderam, koye nde walde tamade tilli. Beele newnana julɓe so donki ndiyam tawa ina mbawa julde, lomtodiro leydi, tawi ko momde e yeeso mum e soɗotirde juuɗe ha polongaji, ha polon tumi. Ɓe naati Madina eɓe gartiri e polku. Arabere nde faami sembe l'islam ko kulɓeniɗo. Sukaɓe heccuɓe e nayeɓe fof poti ala hen jarowo caggal. Ko Allah e nulaɗo mum mbi fof ko ɗum woni ko waɗete. Nde wempe ƴere ko molanade moole, ko nde sembe mawde, sembu linde, farkore, morlore, bonnore peeje, yo ɗum sakkane peeje gila e law. Ko nden ɓe ɓamdi ɓe kebli konu ngu meeɗani heblede e nder dartoji ngurdam maɓɓe. Nden woni walde gawol. Ngaren e walde gawol. Inde arabeɓe ɗe fof ndento e Makka. Ɓe piɓodiri e ngol ɗo lawol ko waɗi fittandu heddotako e Madina. Ɓe piɓi firtude diina Allah ɗe, ɓe mbara nulaɗo mumo, hakkillaji maɓɓe ndecca, ɓe ndewa sanamuji ɗiɓe tawri taniraɓe maɓɓe ɗi. Kinane en, Katafan en, Tihanana en e Quraysi en pelliti yande e Mouhammad lawol gotol, kamen kala ñorta ɗumen nokku mumen, ñigla ɗumen, ɗum yanta e darti. Mojere nden nanama Madina. Mouhammad wi julɓe ɓe kedduɗen ɗo, hay goto lunda hengol. Personnage goto ina wonno ɗon te ko tuubi ɓoyani, o wi Mouhammad minen to leydi amen so foɗɓe ni pellitino yande wuuro amen ko gawol mawgol asete taaro wuuro ngo, añɓe mbawata yettade, kala etiɗo diwde yanat maayo. On wiyete ko Salmanil Farisi. Te wuuro Madina ngo ko banggue goto tan ngo natorto. Mouhammad mo jamme kisal ngoni mum jaɓi miijo makko ngo. Ni woni ɓe kuccani asde, eɓe ngasa eɓe ngasa. Añɓe ɓe ina belna silameje, ina ñaña laañ e gawe, ina ndentina sagaraɓe, julɓene ina ngasa gawol tawi ko jangol cattugol. Ngol gasgol ɓe kawri e haari mawde, ɓe donkide helje. Ɓe kalani ɗum Mouhammad mo jamme kisal ngoni mum. Nulaɗo Allah o ari, o telli nder, o ɓami gasirgal ngal. O wi inde Allah ko gene tan woni mawɗo. Fi tata ɓale mayre iwi.
wi Allah rokki kam coktirɗe leydi Siri nde ɓe yeccuɗi laamorgo mayri boɗeji. O wi kadi e inde Allah ko geno tan woni mawɗo. O fi ɗimmol ngol o wi mi rokkama leydi Farisi woni Iran, mi yi laamorɗe maɓɓe daneje. Tataɓol kadi o wi o ɓamti gasirdi ndi o fi kadi o wi e inde geno ko geno tan woni mawɗo. Nde o fi o wi mi rokkama coktirɗe Yemen, mi seedima dammuɗe Sana. Hayre nde ranciti ha laaɓi, ɓe jokki gasri ndi. Mbe tawi goto cuhlel dewel ari toon ina rondi tumbudel, ina waɗi tamoroje seeɗa gila donno ko bammagel. Nulaɗo Allah ko men Muhammad mo jamme kisal goni mum falingel heeɓi tamoro ko. O werti jallaba mum e leydi, o wanji tamoro ko e jungo makko. Tawi boom hay jungo makko ngo heewano, o woni sarde tamoro won kon e bertanteri he. O nokki hen noddi golloɓe ɓe fof yo ngar ñaama. Fodde ujunere neɗɗo goto fof ara nokko hen wamere rutto, ha kamɓe fof ɓe kejji e ngel gomel gotel. Koye ɗen balɗe ɓe gayni gasri ndi, kañƴi ɓe ngari ɓe kuuri e saraji wuro ngo fof. Ɓe gardi ko banggue rewo wuro ngo banggue goto mo ngo natirto. Fodde ujunnaje 10 aade. Julɓe ɓe paayi kono meeɗani ni fodde e aradere nde. Muhammad yaltiri e julɓe ɓe kuufi gawol ngol. Hinde yahudu en ina wonno ɗo Madina ɗo, tawi ko sifodirnoɓe e Muhammad jaame kisal. Añɓe arɓe ɓe kulɓini ɓe, dañi arɓe mbi Muhammad daɗata e nde waldi, so oɗon mbawi cakka noon koye mon peeje. Ɓe jeeɓi yaltude aadi ɓe gadodirno e julɓe ɓe, woni haare ala hakkude maɓɓe, jingadde goɗɗo ala. Ɓe jalti e nden filde. Nden Muhammad nani ɗum faala laaɓede, o nuli e maɓɓe hoolaɓe makko, tawi hen goto koye leñol maɓɓe walla hinde maɓɓe jeeya, kono kam ko ɗigganɗo diine ɗe. Ɓen nulaɓe ko Saad ɓi Mu'ad e Saad ɓi Obida e Kuwad ɓi Juwayri. ɓe lamditi ko wiya ko mawɗo ɓurijje en ɗo wi woni gonnoɗo Muhammad kadi minen ɓotiraji en min meeɗani sifodirde e on ballodiral walla beldal. Julɓe ɓe mettini hen. Muhammad mo jamme kisal goni mon wi julɓe ɓe beltoɗe, ma Allah alɗinir on joɗele maɓɓe ko ɓoyata. Ɓe kettiri to haare to, añɓe nani, gawol nani. Añɓe ɓe kawama hoto julɓe ɓe keeɓi ɗe peeje ɗe gona ɗe taniraɓe maɓɓe. Waɗi e julɓe ɓe arɓe ha ji añɓe ɓe tan koli, mbi minen hay goto hedda he galleji amen he, komin reniyoɓe ɓesguji amen. Ɓen kooti ɓe kuufi gawol. Fodde balɗe 25 hay goto etaki tajde gawol ngol. Hefreɓe ɓe kirsi darade ko fotini, haydara gasani te ina fotini hewde. Waɗi etiɓe diwnude pucci mumen. Ɓe jandi e pucci ɗi, julɓe ɓe jokkiti ɓe. Goto e jambareɓe añɓe ɓe dikki julɓe ɓe e haare teelal, ko cembolinɗo tusɗo. Nulaɗo Allah yamiri Aliou ɓi Abou Ɗalib yo yaw faloyomo.
o totti Aliou mekkeñe makko o fiilimo kala mahko ka o tottimo Zulfaqar filama makko ka bo saru takiri ndi feeñani mawɗo on ko Amru ɓi Abdou Wad o heɓtini cukalel gorengel o wi ngel mi yiɗa rufde ƴiyam maɗa te kadi bamma ko musidɗam wonno Aliou Badara wimo min noon kam mi añani rufde ƴiyam gaño Allah e nulaɗo mum mawɗo o looɓi o naati fitina o teɗani sagara o e sum nulaɗo Allah o tamɗo filama Allah ka Amru telli e daaba mum taƴi codduli ɗi o wi e suko o marab filama makko ɗeeɗi Aliou e tinde Aliou ina wadda e Zulfakar akal ha fawi mbelendi makka e hulguma mawɗo o o sortiri sembe makko fof e neɗɗo o carol ƴiƴam wali gaño l'islam o tullini ina signa ɗemgal ina lifi julɓe ɓe ɓamti Allahu akbar ko genno tan woni mawɗo ko Allah tan woni mawɗo nulaɗo Allah wi ey Allah ey an dandowo lorluɓe ey an jaɓotoɗo tampuɓe fawtanam tamperamde e mettamde e sunamo aɗa yiya ko heɓimi ko dey min e wondiɓamɓe ɗon tan malayika telli wimo Allah selliti neldudemo hendu e konu Mouhammad mo jamme kisal goni mum suuti juuɗe mum teddude ɗe dow omo wiya a jarama o haalani ɗum wondiɓe makko ɓe diwɗo fof yana e nder gawol ngol luggeki mum e jaajede mum gonata diraji jeegom ɗum waɗi janduɗo e puccu mum fof tawata ko ina haɓa e wonki jokkitta tan añɓe ɓe won hen dañi wadde corci koosi on jamma Allah addi hendu mawndu killisaji añɓe ɓe mbeɗi pucci kewɗi maayi gille mawɗe ina jillotiri e hendu he hewɓe tawa ina maayi anda ko wari ɗumen añɓe ɓe dañi caɗele nguura e mbaɗɗeteeri te ɓe ngala peeje noɓe habre e julɓe ɓe lurdi dental ngal firti ɓe carondiri Mouhammad mo jamme kisal ngoni mum o wi julɓe ko ngol woni sakkitol ngol ɓuraysi en ina tawa en ɗo ko heddi hen ko enen tawoytaɓe kono ngu e hewnode koninkoɓe fof hewani mayɓe tawi hay ko maayi hen ko añɓe ɓuuri boomade ɗi duuɓi joyi ɗi nulaɗo Allah woni e Madina peeje moƴƴe fof mbaɗama etama endama yoddente yahuɗo en wonɓe ɗon ɓe jaɓɓa nulal islam ngal kamɓe fof e andirde ngal gila hoore gila on jibinaka eɓe jangi e defte mabɓe alliyankoje ɗeɓe jogui ɗe saabu ɗamaw mabɓe wonno ko on nulaɗo garo koye mabɓe yaltata ɓe timta leƴƴi kala on ari nani kono ko arabi ɓen kandani hen ɓen ko majjuɓe ɓe ganda so wona sanamuji jimɗi e jarameje ɗaya ko arabeɓe kono ko so nulaɗo arano ma karele ɗi jokkanno so pooli laamo joni konngol wuro ngol ko julɓe jogui te ko Mouhammad ardi ɓen ko on taƴi kala ko ɗum kamenne natti hisede
ɓenne kaɓata koye Allah sabu Muhammad ko biyaɗo fa Madina te biɗo mo noon ko kam tagi Madina naɓe kañum tagi Madina e Madina naɓe e julɓe ɓe e hefereɓe ɓe fof ko kam lomtinta e leydi mum ndi mo wela ko on fof o itta ɗum o lomtina ko lomtinta ko hande o haaji kadi o wayla tawi o namditta ko miijo hay goto so omo golla mbasɗo majjuɗo so sandulini ko halkare dokata ɗum yahuɗo en mawnikiniɓe e dow arabeɓe ɓe ha pelliti lundade Allah e jamiroji mum jamtodiri e arabeɓe ɓeya ɓe beltaki e garagal julɓe diine ɗe wuuro he ko ɓe mbiyete nafijeɓe ɓe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi garten mataw e ɓen ɗon nafijeɓe añɓe ɓadiɓe ɗum noon Allah jarama on jarama